Assalamu alaikum wa rahmatullahi musibe julbe hiden jokiti fi programme ziara on dala yi don andi kala yi don galdo karwal no andi ko karwal tudal cherno aliou boubandiang katou ne kala mo ka fama nabe ko 14h yoni el hadj mohammedou patou ba bondude delegation de be wondi tawi hibe sappa dala do ko osay do woni ko be hewti wondude e cherno ahmadou sannou jannaybe kaddu e cherno aliou boubandiang katou fonde kala mo ko alfa mo nabe arayo yikar wangal ka jungo nyamo ka jungo nano cerno ahmadou sannou haray el hadj mohammedou barouba be hewti dala e hore jam ko 14h yoni e de do nyalande talata musibe julbe katawi moko baabe hewbe no sabbibe e ngodo hodo wi'ete ngo dala battane o do ziyara ko dum do no woni labi sappo e jeego o do ziyara no wadede o yigoy ray mako baabe dana ben e elaz mohammedou patou ba yeso e yeso musibe julbe si on daari dum do on taway tigi tigi futano foti futano hitti futano weli musibe julbe haray mi anda ko hombo yiata dum do tigi tigi o ronka weltorde de tawde haray enen kadi ko be do mako baabe allahu lam do fewndintini fewndo meden ko be do woni ko mantor fende wonno fewndo mabbe kambe kadi hari ko be mantor ay non ko mako baabe fewndintino do wan ontuma wano el hadj abdourahman ba en e waabe wano den o way sayko be buy fewndintino be ontuma si on jetti kula zawiya madina nyannu sagale basara kubiya salam bande e der gahira ha e le feddo musibe julbe o yi juulirde le dala haray hi don addition yi fade do golle a taway ko kottal dum golle ta dum do ndare soro di jundo de ngi tuule kamugo no dum foti o yi elaz mohammedou patrou ba hibe senade kambe delegation mabbe on ka werde wondude e el cherno ahmad sannou en cherno abdoulaye dala en ben do fo hibe wondi do hibe jokkondiri hibe senade ka werde tawata tabale de no tapude musibe julbe ko futa kamen wonden haray dum do si a ala ka yi ata dum do nandintina e nokku gosi wona ko futa kamen tu yi ata si fadum do ko futa kamen tu nandintinta kamen kadi e dum do alhamdulillahi rabbil alamin haray o yi al el hadj julde mohammed julde jomfo dum ko gedal be al hadji alfa abdul gadir hino be do yalla jabin du aji mabbe e meden musibe julde haray elas mohammed badou ba e o kidala be nata e joni ka salu be salmon dira e moko baabe sabbi be de dum ko fuddori ko el hadj alfa abdul gadir jomfo sayku be ben jomfo yalla jullu balde mabbe moina battane mabbe enen kadi nanina en makuji mabbe jabina en makuji mabbe o yigoy be salmodiri e kanyum saykho jone laji mohammedou patrou ba ko sibbe julbe haray ko yettude allah nan do ko yettude allah nan do bo itali ba be hino jara dali ba be hino jara dali ba be hino jara alhamdulillah haray ko yettude allah si fa dum do no wadede en der futa kamelu no jangede kamelu de en jangede tipine go anda na diji gelu on taway hande ti en barki allah e dido tiji musibbe julbe yo allah nan do foynu en e jangugo subhanahu wa ta'ala mantamina do anditana mawde meden futa kanyum kadi cheno mohammed kelefa mo andanda hore ma ko ndati do me bani ka ko de karam ko alfa mo nabe do jangay no do tabbi akko amu ko bandiyam talibaji cheno ahmad sannu o yi motoji hewdi hewti dala hande e ndedo nyalande musibbe julbe o yi juulirde den e otoji hewde kadi e jamaaji hewdi haray on yi ko wobbe e sous préfet be woni ko hewdo e wanu tipude kadi e préfet lelu ma on ben kanyum kadi be fo mabbe hibe do wondude e hiwaybe be ben o yi juulirde den da reno juulirde labira juulirde den soroji din e duule den ka kamu da rino dum fotre musibbe julbe vraiment haray hiden toro musibbe meden fuutankobe ben fo bibbe leedi lagine fo wata en hawku futa kamen wata en hawku ko doli mendin anditen ko diido iwden yahuden ka tay wata en hawku dum do mokko musibbe julbe haray ko welo welo wonande en sibe yasi fadido peji futa kamen haray en jarni be golube de do golde e be wonde organise de diido ziyaraji en der futa kamen fewndo yu Allah jabintu aji wonadi du ede dum do.